bandirabe yebiyankoɓe a yahon min Pebulu TV to gonno windere Baba Adam Defo calminama sikkala ko epi moon pinandon ɗo e Dakar Mamadine Gounas sikkala adamine moon Kaly Subaka e oɗo or mamin garon ɗo min kokon élément ji holko kewi ɗo depuis Salatu ha oɗo air sikkala dental Mamadine Gounas ko wono wadde ko waɗi ɗum kadi hande ɗo e Subaka caggal nde noddinoɓe noddini ceerno yalti toon to galle o o ari Salatu juula wudere wajif teddude werta ɓe mbaɗi wajif haɓe gayni kongol ka ceerno Amadou Tidiane Ba o haalni julɓeɓe yo ketto jooɗo peewa kettoro haqqille bande ceerno mawɗo ceerno Alhaji Mamadou Saïdou rabiyallahu taala anu oɗon bande wonkoye fawere bande o sene fawe goto foti wonɗo yo deeƴa haqqille mum deeƴa to wonɗo hetto bande o gam ko nafoore ɓolere e ɓuural woni e oɗon bande nde bande o fawa ha gasi kongol hokka ko ceerno men ceerno Ibnu Oumar mo ceerno oɗon kadi wajima bandiraɓe ɓe ko mofti e banda ko o haalni yimɓe ɓuural moƴƴi ɓolal wonko mofti e oɗon banda tenti hande ko ceerno Mamadou Saïdou waji oɗon banda wonde kala neɗɗo yen gaccu aada e bida moƴƴani wona hunde moƴƴere wona hunde sunna ko hunde gandanɗa hoorema kadi en ƴetti tan eɗen mbattu ɗum e gurdam men kono wona hunde yiɗade wona hunde gandanɗa hoorema nde Allah yamir ɗum e dow koye men ɗum noon omo tentini yimɓeɓe nde gaccat ɗum ɗon aada e bida yo yimɓeɓe dew e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam beele enen ko golleten ko Allah ne wawa jaɓanden e nder ɗum ɗon nde ɗum ɗon gasi ko hokkiti konngol ko ceerno Cheikh Bara mo Mbour eɗen gandi so ceerno Ibnu Oumar mo ceerno haali ko Cheikh Bara hokkate konngol ona kadi haali ɓuuri ko mofti e banda oɗon woni banda ceerno ko moƴƴere tan e kisal woni oɗon banda e banda ceerno o haali yimɓeɓe nde gonata neɗɗo moƴƴo gona neɗɗo wasa teftade ɓernde mum saabu kala mo tefti ɓernde mum ma ɓernde ma nane so wawa yaltude ɗum ɗon Cheikh Bara o haalni ɗum yimɓeɓe wajim ɗum yimɓeɓe goto fof nde Allah tagatma nde kanko mo moƴƴini ha o moƴƴi o tagima heddi noon an e hoorema holno jiidirɗa soko belade pittanu ma dewɗa ɗum ɗon so tawi a waɗi ko weladma a acci ko Allah yamiri ko ɗum ɗon ko an waɗi ko jiɗɗa ko ɗum ɗon ñane janggo subahanallah so Allah yafakimo so waɗimo kanko won kadi ko welimo ko donc yoɓimo gollema wona golle moƴƴe goto fof ɗum ɗon ko yeru tan e wasiya ko Allah yamirima ko mbaɗa eko haɗma ko goppa nde ɗum ɗon gasi konngol gandanɗa hoorema wiya ko misoɓe ɓurana goto fof hakke tata goto fof o darimo e misi ɓurana nde miso ɓurana ɓe gayni ceerno noddi ko gandanɗa hoorema jaggoɓe wirduji kal jaggo wirdu yo ar jagga ɗon wirdu o gandanɗa hoorema no hannirdani wirdu secte diani e tawi sa jaggui kadi aɗa waɗa ko wirdundu wi ko kongol yamiri ko aɗa acca kondu yiiɗi ko aɗa golla nde wirdu ndu hokka ko ceerno waɗi duwaw o holliri goto fof yo ruttoto wonno donc waɗa ko addi ɗum ɗo e Dakar Mamadine Gounas epic moon Pebulu TV ene wonde moon ɗo e Dakar Mamadine Gounas aadi minene moon subaka inchallah so hawre welede Allah ga to haalirde ga ko Abdourahmane Thiam to camara to ko Amadou Thiam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولمعة ولهوة وطرفة
وعلى ذلك يقول
Kita akan menjadi jemaat untuk mengikuti Rasulullah SAW.